hen asafura diwna laaɗi mum diwna so otoji batoji mumen fof koye ɗemgal mumen he liggoto enenne ɗone ɗemgal ngal janngaka ɗemgal leydi ngal janngaka ko enen tan koye men tan ka jooɗaɗo taw a suwa ɓuccitade ɗo ɗo ɗemɗe ɗe janngaka ɗum ɗon noon mbimami ɓe min kam ɓe ko ɗumirmi seeɗa ɓe mbimami ɓe ɓen kaali yo yimɓe jangge ɗemɗe mon hay ndesan yarhamma Mamoudou Dia kan ɗo kam on kam ɓooyaji ko jangge ɗemɗe mon jangge ɗemɗe mon so janggani ɗemɗe mon on gandata kinal mon te on ɓenoyta ɓooyon domade ko fulɓe mbiyata ko ɓooyon tenkude ska fami ɗum noon min kam basitoman ko jangge ɗemɗe mon jangge ɗemɗe mon janggen ɗemɗe men sen jangi ɗemɗe men e on saaha hay sa fewni joni ɗo hay sa fewni Pologne taw ko bindetaki ko taw koye ɗemgal maɗa joni min ko basiytomi fulɓe tan ko yoɓe ndendu ko ɗum haalite ñande fof jamma e ñalawma yoɓe ndendu ɓe gollo aduna o woni hen tan ko golle e rewde Allah gasi liggoɗa ndewa joome ɗum tan woni aduna he ɗum kadi basiytomi yimɓeɓe fof mboɗo basiytomi hooram eyi ɗum noon Baba Mamadou Sow en gaari ɗo golle ɗe gasirat ɗo hon mbaynorɗa Fulɓe TV e koreji fulɓe fof ɗum noon Fulɓe TV moɗo ñaago Allah yo radio ngo yaaru yeeso yo télé o yaaru yeeso ñaago ɗum Allah yo télé o yaaru yeeso ewa yo Allah ɓeydu kawral ngal annene a jarama anne yo Allah junnu balɗe moƴƴina battane malikanaɓe minne mi salmini dendagal malikanaɓe gonɗo ɗo mo limi juumi mbiɗen dendagal malikanaɓe wonɓe ɗo fulɓe ko ɗum ɗon tan sernuno en tan ko politique tan nanna yimɓe he nanna e nder haqqillaji mumen on joɗodirani ha ɓeɗon feccade yeyi adda kinde fawa hen ha heewi kinde ni ɗum ko mecce kinde kam ko mecce min kam to banggue to jiirum ko mecce kinde ko mecce mon sa yeehi sa yeehi to nder waɗeɓe toon foof nan toon aɗa yiya toon lawɓe aɗa yiya toon wayluɓe aɗa yiya toon foof nan toon ko kinde tan kono haɗani nani ndendina liggo a faami te enen ken woppuɓe kiltimen haala par ce que en janggani ɗemgal meɗen sa yeehi joni to ayi mi hokkuma tan par exemple sa ƴeewi Europe joni Europe leyɗele mabɓe ɗe hay koɓe ndendi ko fof koɓe mbaɗi union ko fof kono mone fof leydi mum ma won joni 10 leydi ndendi mbaɗi union sa ƴeewi te kamɓe hay goto hen nanodirta e goɗɗo o kono kamɓe fof neɗɗo jogui ko ɗemgal mon fof windat ɗemgal minen kam min ngala nayyi min ngala ɗum ɗo kono e yiyande amen on banggue ko ɗum ɗon joni yimɓeɓe a yiyat joni neɗɗo jogo joni nayyi 5 walla 6 walla 7 fof mum wona hen fof muɗum wona hen te tawa kadi ina kosam ɗam no wattino sa dañi kosam aɗa jogui no mbaɗɗa a faami o waylo heewi final hankkadi ko ɗum ɗe majjini ko kalda ɗo ko saabu a wawata ɗum yiide e oɗo saaha joni oɗo saaha joni sa ruttima toon tan a ɓennanoyta haydara joni ko pinal gandal kese pinal kese eyi no tawruma noon aduna noon tawruma fof a yi gande men hanki ɗo gonɗa ɗo an kala ɗo gonɗa hanki kala ɗo gonɗa cikkata ko ɗon aduna o haali tawa noon wona ɗon joni yimɓeɓe pini ji aduna o no wayyaji enen gande men hanki sa ƴeewi onon aynaɓe jogotoɗa aɗa jogotono temedere ma nagge walla ujunere ma nagge tawa akko ɗum tan ko hen tan ndewɗa a yincita ko ɗon tan haɗata ko hen tan timmata Malika he no Kerma Sar ɗum ɗo henno min salminaɓe min juuroɓe e hoorejo fedde nde ko ceerno Amadou Ba jeeyaɗo to Fouta men waɗɗani ɗo banggue diwan Fouta tan ko Dakar rendini yimɓeɓe eyi min calminaɓe min calmina ceerno Ibrahima Diallo en ceerno Amadou Ba ko nandi e mumen min calminaɓe machallah alhamdulillah rabbil alamin min calminimani min juurimama eyyi bandiraɓe tedduɓe wadde heɗen mbayno yimɓe men tan hettotonoɓe Fulɓe TV e ƴewatnoɓe Fulɓe TV ɗum noon ko guiɗmon sehil moon Mouhammad Nasrallah en wayni moon wimon ɓoytani émission men arte inchallah hanko Malika wonɗo mais ƴeewet inchallah ɓoyta jehen Fouta walla jehen Fuladu walla jehen Fundu kala to ɓiɗɗo pullo woni dal men jaato mbaɗen 100% pulago avec Mouhammad Nasrallah ɗum noon bandiraɓe tedduɓe Fulɓe TV guiɗmon sehil moon wayni moon on jarama pra Allah okkinami Fulɓe TV Pulaar kay ko ɗemgal hayo yami yo lele
Fulbe TV ari adri jam yo fulbe